assalamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV on calminama e ille on manama e jettode on bismama hande kadi e artude men ɗo hande kadi en jetti Allah e nelaɗo muɗum en juule Mouhammadou Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nde hokki men fartangue artude ɗo hande huccidde moɗon hande alarba capantati lewru décembre ko weltare tan kadi eko weytare mi yi bismali moɗon mi yi calminali moɗon mi yi kala ko mbaɗɗon mi liiri mi hucciti henede e mi wimon Allah jarama on jarama e inchallah ko yesso tan payata so Allah lamɗo jaaɓi eno kala subaka eɗen gara ɗo yete addande moɗon jaydeli moɗon garandi moɗon e subaka he kono kadi ñande foof eɗen jaada henete e gorko Mouhamadou Hounare Amadou Moussa Anne jaam walema awale jaam debbo pullo awale jaam debbo mo jumdonde ma sénateur mi salmitimama mi salminima no fewi kadi en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe men no mbiɗa ni en mbi mba saabu en jii bismali mabɓe ɗiɓe bismima hanki machallah kono kadi bismali keeriɗen hen bonam debbo mo ganduɗa wiyete ko Hafsatou Ly wonko wima mi anda sa yi ɗum noon mi anda mboɗandi noon kam mboɗandi ko dende ko hakkude ɓi debbo e ɓi gorko ɗum noon en tout cas so tawi no ko wolde wonno eɗen mbawi ɗo folima saabu fima no moƴƴi no moƴƴi ɗum noon ko noon sikki ala ko salminde bandiraɓe yeeɓiyankoɓe men wonɓe nder jokli kamɓe caggal leydi Sénégal yettudeɓe kadi hono gowɗen yettirdeɓe kala subaka kono kadi e humnude on aadi nde tawno fulɓe mbi salade aadi ɓuuri firtude aadi kono tan jeenam mbiyen ɓe no gowɗen wiide kala subaka assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ko ɓuuri tengtude hande e jayndeji men hande Dieynaba ene jeeya ko ɓuuri tengtude e robino men jayndeji ne wayno ko konnguɗi horejo leydi ndi Macky Sall suutiye ko yewti oɗo rafi coronavirus kono kadi ina tawe heede gueɗe jangde leydi men Sénégal e konnguɗe mo ganduɗa ko jagor Mamadou Talla e toɓɓe goɗɗe kewɗe ina tawe hen kono caggal muɗum ma en garto e konnguɗe mo ganduɗa ko jagorɗo tambiɗo jangde leydi Sénégal hono Mamadou Talla haali ma en kaal hen caggal robino men jayndeji. Amadou Moussa Anne hande uddititen ko le soleil ko noon tigui jayde guindire nde adi koye konnguɗi horejo leydi ndi Macky Sall o ɗi konnguɗi de o haali wonde oɗo rafi coronavirus yen jokku ɗoftade saabu amon ɗo kono kadi ɓe ganduɗa ko dariɓe oɗo saaha ina mbiya rafi o wodani ina kaala ko beela yo kam miijuno e wade foof heddotoɓe on ɗo rafi coronavirus kono kadi ha joni dutto kadi e miijade ɓesguji ɗi ganduɗa ɗi keeɓi lorade hen ha tengti ɓe ganduɗa ko wonɓe sunare oɗo saaha o haaldi konnguɗi noon ko hanki e saaha nde wonno e uddidde oɗo nokku biteɗo hono service des maladies infectieuses toon to Fann ɗum ɗon noon ɗi konnguɗi woni ɗi o haali kanko horejo leydi ndi Macky Sall. jayde le quotidien le quotidien oɗo subaka hande ene wayno kañum ne arteji ɗon konnguɗi hoore leydi ndi Macky Sall ene wayno jopima peɗeli yimɓe ɓe ganduɗa koɓe ɗoftaki kuuɗe ɗe kono kadi ƴellitugol ɗiɗon kawuji o holliti wonde noon ko yimɓe ganduɗa ɓe ko dariɓe oɗo saaha ina jedda rafi hono gorgol rafi coronavirus no e wade fof kam ina poti miijade mayoɓe hen ɓe kono kadi miijo ɓesguji gonɗi e sunare oɗo saaha kono ɗum ko noon ɗi konnguɗi wattodiri e nder nde jayde so wiide wonde yen pamde hono ɓeɓe ganduɗa ko joguiɓe cellal ɓe kañumen tan mbawa folde ndeɗo haare alay saago ɓesguji ɗi kala daro ina wayno ballaɓe e folde hono oɗo rafi covid-19 ɗin konnguɗi makko jaaji ne tawe e hello ɗiɗi e tati e nde jayde quotidien le quotidien jayde las nden ɗon ne ari e titre goɗɗo ko natal horejo walla mbiye natal o mo ganduɗa ko jagoro Mamadou Talla tambiɗo kala ko yewte banggue gueɗe jangde guendi woni wiyete ministre de l' éducation nationale kanko Mamadou Talla noon ne wayno ɓe mbi tan ko uddide hono ndeɗo yewtere woni gulali luukali jeeyaɗo ko ɓoyani caggal nde nguɗo goom walla nde fedde witene UNESCO hollitno wonde ina jogui programme mo ganduɗa yiiɗi ko adduɗo e leydi men Sénégal gam jangguinde ko fate banggue hono homosexualité woni kay jangguinde sukaɓe rewɓe worɓe kala ko yewti ko e gueɗe debbati gorkati ɗum ɗon noon eɗen gandi no gueɗɗe jaruno ɗum saabi noon kanko Mamadou Talla holliti wonde ko tati memata jeenayyi yo ɓerɗe ɗe ndeej konnguɗi makko kanko nen tawe e nder hello jeeɗiɗi e jayde las quotidien Vox Populi nden ɗon jayde arti e ko yewti on ɗon fannu nde witande ha joni ko konnguɗi ganduɗa ɗi ko ummiɗi e jagorɗo tambiɗo gueɗe e jangguin leydi men Sénégal woni ministre de l' éducation nationale Mamadou Talla jopade fewde e UNESCO e yidde muɗum jangguinde hono homosexualité o holliti wonde de ko yen paam on module nartaɗo ɗo école aji leydi Sénégal saabu de kanko jagorɗo o holliti wonde walla ɓitini ha laaɓi yo ɗum kadi laaɓ e hakkillaji ɓe leydi ndi kono kadi laaɓa e pelle ɗe ganduɗa ɗe ko joguiɗe fannu o leydi ndi ko leydi diine leydi ndi ko
ko leydi fina tawa wona gueɗe min mbawa ɗum janggude kono kadi min mbawa ɗum tigui wadde ɗum e ɓesguji amen ɗum ɗon noon konngudi makko jaaƴine tawe hen kono kadi ONG Jamra kañum kam weltinima ɗiɗi konngudi kono kadi weltinima oɗo syndicat mo ganduɗa ko G7 darinoɓe ina kay daari haɓade ko yewti ko e nden jangde ɗo e leydi men Sénégal jayde libération nden ɗon ne arti e fannu goɗɗo e subaka hannde ari ko haali ko wiyete Petro-Tim eɗen gandi gulali ɗi ene musno ɗo no fewi tawi noon tumano hen ko yewti e alhaali dirtingol copreje ko wiyete corruption ko mo ganduɗa ko Aliou Sall miñiraɗo e hooreji leydi ndi ɓe kolliti wonde ñalawma hanki o mo ganduɗa ko doyen des juges ene wayno de ubbi walla mbiyen ha joni seehi on ɗon dossier jeeyi sababu o noon ko waɗi ko wiyete prononcé non lieu manam tan kanko Aliou Sall ko tumano ko ɗum ɗon kala ala hen ko woodi ko manam ko tolno lotte hen tan kalno o saaha mbo gonɗen noon jayndi wi tan ko Aliou Sall laɓɓinama e fanno o laaɓi ceere kono ɗum min garti e konngudi makko konko Aliou Sall kono kadi Mamadou Lamine Diallo Aliou Mbaye Abdoul Mbaye Clédor Sène wondude e ATPA mo ganduɗa ko Samuel Sarr Brahim Seck El Hadj Kassé Abdoulaye Thimbo Hawa Ndongo wondude responsable mo ganduɗa ko BP Cosmos kamɓe kala koɓe kaali e yesso ɓe ganduɗa ko ñawoɓe ɗum ɗon foof ene wayno jayndi tongui ene tawe hello joyyi e jayndi libération jayde stade ko nden tigui uddirten e oɗo subaka hannde hono kala ñande ni kay uddata o saaha noon nde waɗi ko natal omo ganduɗa ko Sadio Mané ɓiɗɗo leydi Sénégal najoɓe mbaɗi ko bilan 2020 capannayyi ɗiɗi match sappo e jeeɗiɗi buts ɗum noon ko adi match hannde o hakkude mabɓe e Newcastle ɓe koliti wonde noon ko Sadio Mané de o saaha hannde ina foti uddirde oɗo année nde hitande 2020 tawi noon ko guddirgol mantinigol match o noon ko hannde hakkude mabɓe e Newcastle kono ɗum koɓe garti e ko yewiti ha joni e match ɗiɗi deggodirde kono kadi e 2 buts e passe goto décisive ɗo e leydi men Sénégal ɗum ɗon noon ko gaynirde hitande no moƴƴirta ni wonandemo e nde oɗo kekiɗe hannde kono ɗum ɓe garti e ko yewti e konngudi Sayer Seck mo ganduɗa kam ardi woni hoorejo Ligue Pro mbo Sénégal ko hanki ɓe jooɗino bato hollirde wonde de championnat mo leydi men Sénégal ma ɓamtu ñande ɗiɗi lewru janvier hollirde wonde noon ɗum ko caggal nde ɓe jooɗi hono lebbi sappo championnat ji pettani sababude oɗo boros Covid 19 ne wayno jeenaba ko ɗum ɗo wonno ko tongude e kelle gadane oɗo subaka Amadou Moussa an ko ɗum wonno ko tongunɗen e kelle gadana e hannde e oɗo subaka alarba hannde o e no ñande kala eɗen gadda hen e toɓɓere alarba kala kewɗen addude ko politique woni dawrugol hannde en garti e politique hannde gadduɗen henede ko Mamadou Talla oɗo gardiɗo jagorɗo e éducation en jii hannde ko haali ko eko sali ko e fedde nde ɗo witende UNESCO noɓe gaddiri ni walla noɓe jiiɗiri ni wadde influencé dendagal leydi meɗen walla e Sénégal no wuruno en jii hannde ko haali hen ko Mamadou Tall noon wi ko ɗum wawa wonde te ɗum wonata saabu Sénégal so Allah jaaɓi ene waɗi en jogui culture muɗum walla ene jogui ko sali ene jogui ko jaaɓi so yeehi noon ha o wi ene jogui ko sali walla ko jaaɓi ko ɗum waɗi o wi ko ɗum ɗo koɓe jiiɗi ko addude kamɓe ndeɗon fedde UNESCO ɓe wawa wonde walla wawata wonde so Allah lamɗo jaaɓi joni noon Amadou Moussa Anne pour gartana yimɓe ko ɓuuri yajde e ndeɗen toɓɓere ko noon tigui Dieynaba aɗa andi no o wini kanko jagorɗo ko hunde déjà ala ko fawrata hen saabu leydi ndi ko leydi fina tawa leydi ndi ko leydi diine leydi ndi ko leydi aada ñande en ko ɓoyani ko en mbaɗino reportage to banggue radio yimɓeɓe kaali hen ko yewti ɓe ganduɗa ko sengo rewɓe diine isayankoɓe kono kadi e sengo rewɓe diine l'islam ala foof en tout cas to windi e deftere Allah teddude nde kono kadi to windi e deftere wiyetende bible wonde ko yewti oɗo banggue ko wiyete homosexualité ha tengti woni gueɗe debbatigol kadi ha tengti noon mi ndeɗo fedde wiyetende UNESCO ɓe ganduɗa kam tambi jangde windere nde jogade eɓɓoje wiide ene nanna ɗum e école aji leydi Sénégal donc jabol Mamadou Talla en tout cas ko jabol ngo ganduɗa yimɓe foof ene pannolngol saabu ene ciftoro tan ujunnaje ɗi sappo e tati woni 2013 saaha nde Barack Obama arnoɗo hen e leydi men Sénégal e visite makko e hoorejo leydi ndi Macky Sall o haalino ko wayni wiide wonde yo Sénégal lawɗin manam yo o webtat ɓe ganduɗa ko jomen wiiteɓe hono jomen inde en ɗiɗi no mbirata woni dabati gorko kati en ha mbawa wellitade leydi ndi kono on saaha hoorejo leydi ndi Macky Sall wonno jaabirino yimɓe hewɓe ɓingol jabol ko yonani saabu wino ene wayno ko leydi Sénégal heɓaki o saaha gam yamirde walla jaɓɓade ko way noon donc Mamadou Talla kañum eɗen mbawi wiide yeehi ko ɓuuri ɗum woɗɗude so wiide wonde yo en paam ɗum nataɗo hannde kono kadi nataɗo janggo saabu module o wona module mo ganduɗa ko baɗɗo répondre woni tan module mo ganduɗa ko jabtotoɗo hono leydi Sénégal e sifaji muɗum to banggue diine aada kono kadi e fina tawa eyyi ko noon e fina tawa leydi Sénégal no mbiruɗa ni yiyete Mamadou Tall ko neɗɗo caliɗo ɗum kadi enen cikki mo sala ɗum ha yeeso walla o jaɓata nde arata ɗo e leydi ndi o jaɓata nde arata ɗo e leydi ndi sen mbi o jaɓata nde arata leydi ndi saabu eɗen moni fof ne andi ko woni diine meɗen e diine men ɗe kadi en jaɓata kadi ko ɗum ɗo koɓe mbiyata koɓe gadda ɗo ndeɗon fedde wona hunde yadude e diine meɗen ede Mamadou Tall saloto tan walla no wirini omo salo tan nde o jaggi hen ha ɗum wasa arde ɗo e leydi men ndi e no kala subaka
woni woyannoyede hakkude Amadou Moussa Anne e Dieynaba Ndongo hande ko noone tan worata ha so Allah jaaɓi haadi ɗum ha janggo so Allah lamɗo jaaɓi ko wona ɗum ko en jetti cameraman o woni Thiat Sow walla mbiyen Thiat Walo ko noon tan ha janggo so Allah lamɗo jaaɓi e kadi ko yettude moon jannude moɗon e ko bismiɗon kam ko kadi mi wi moon mbah Amadou Moussa Anne ha janggo so Allah lamɗo jaaɓi